Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe ka hikkorɗon e aduna on fof, hara men hiwrike on, ko min Mouhammad Alpha hewti ka plateau men ɗo. Fii en waawu humpondirde e ɗi wagutuuji men ɗi tawata hara eɗen ka cuuɗi, fii en waawu ɗi nafitorde. Hara hiɗen anndi hiɗen sinci darsuuji tati e nder ñallal ngal, fii en waawu nafitorde ɗi wagutuuji men. Darsu goo waɗuɗen mo e midi 30, darsu goo waɗuɗen mo e 15h30, darsu goo waɗuɗen mo e 22h30. 22h30 on ko deftere janngeten, amma 15h30 ko culture générale jonneten. Musidɓe julɓe, ko honɗum mi faala en yewtude e nde jonde men ɗo, ko valeur ko wiyetee gandal. Gandal. Gandal ko ɓe wakkiloɗen, teddinen fii gandal, teddinen yimɓe ganduɗuɓe ɓen. Hande ka wonde ɗo, ɓay nawnaare nden saakike. Coronavirus. Ɓay nde saakike. En nani ɗo fii Ronaldo no wole fii muɗum. En nani ɗo fii Messi no wole fii muɗum. En nani ɗo fii ille wondema star ɓe. Tawayɓe ko fii jouayɓe ballon, ma waɗayɓe musique, ma waɗayɓe filmuji, wona wolede fii muɗum. Oye. Si soobee nanngaama, ko ganduɗuɓe ɓen noddete. Ɗe ko ko hiiɗen ɗo fop no waɗa, woni ko métro, woni ko avion, woni ko bateau, woni ille ɗi appareil ji ɗi wonɗen e hiide ɗo fop. Ɗi heɓoraaki e hoore fijudaaru. Ko ɗi heɓori ko e hoore gandal. Awa enen kadi, si ɗen faala hentinde laawol men ngol, wuurugol ngurdam fotuɗam, en teddinay fii gandal, yangoɗen fii gandal, wallitoɗen ɓiɓɓe men ɓen no ɓe jangira. Musidɓe julɓe, ko mi faala pointude ko huunde wotere mi faala pointude, hiɗen anndi e leyɗe Porto ɗo, en fof ɗen naadi ɓiɓɓe men ɓen e jouugol ballon e waɗugol sport. No moƴƴi ha, sabu haray diina men kan haɗa yawgol ɗarto. Si tawi woni sartiji ɗi no timmi. Kono ko mi faala, no woodi woɓɓe e meɗen yangotooɓe fii yo ɓiɓɓe mum ɓe joue ballon ɓuri yo ɓe ɗaɓɓu gandal. Ka jandeji men nokkeeli buy, surtout jandeji waɗayɗi ɗin samedi, dimanche, e ndaara e tawen, yimɓe men ɓen no préféri yaltingol ɓe ka ɓe jangata ɗon, naɓa ɓe e ɗartagol ɓuri gandal ngal. E hoore nde, si en ndaari carrière joueur ballon, e carrière joueur basketball, ma carrière joueur sport wo sport, en tawa carrière makko on no raɓɓiɗi par rapport de jogiiɗo gandal on. Ƴette misal, fiide misal, docteur jo. Docteur jo, o ñawnday haa ñande mo maayi. Gouvernement on no waawi inno o yehi retraite, kono hatta haray mo waawi gollude ka suudu makko. Haray ɗum non ko holli ko wondema, hay si tawi woni médiaji ɗin, sabu hannde, aduna mo wonɗen ɗo on, ɗe mari société ji moƴƴinayɗi star ɓe. Hiɗe mari société ji moƴƴinayɗi star ɓe. Kono ɓen star ɓe ɗon, na de vrai star. Ko innete vrai star, ko huunde nde tawata ko nde wonduɗa hara na goɗɗo moƴƴini nde. Piide misal, gandal ma ngal, wona goɗɗo moƴƴini gandal ma ngal. Kono, wano ɓe ɓe wonɗen e hiide ɗo fof, no woodi ɗo buy star ɓe, ko société ji ɗi moƴƴini ɓe. Société ji ɗi, ɓe waɗanta publicité, société ji ɗi lansa ɓe ka médiaji haa ɓe wonti star, ɓe wonti goɗɗum, ɓe wonti koode, jama fof no wola fii maɓɓe. Kono ka haqiqa ñande ɓe haɓidi e société ji ɗi wo, ma ñande tawata société ji ɗi gayni huutorgol ɓe wo, wattay ɓe fus, wano no ardirɗe no star ɓe buy, hannde woɓɓe e maɓɓe ñawloto fii ko ñaama. Ko holli wondema koye teddin fii gandal. Hay si tawi woni médiaji ɗi no moƴƴinde, woɓɓe goo tawa ɓe alaa gandal, watta ɓe goɗɗum, kono konko ɓe watti ɓe ɗon, hay si ɓe watti e muɗum, kono ka ɓaawo kameraaji, haray piiji goo no toon ɗe en humpitaaki fii mum. Musidɓe julɓe, ɓe star ɓe, ɓe wonɗen e hiide, laa ko holla kon ka télévision tun haanɗen faamude, koko télévision ji ɗin kadi acci kon. Haray no woodi star ɓe, ko façon ngurdanji ɗiɗi ɓe jogii. Ngurdan ɗam ɓe yaltata ɗam ka télévision, ɗan ɗon ko ngurdan goo, e ngurdan ɗam ɓe jogii tawata hara ka ɓaawo kameraaji, hara kameraaji ɗin ɓattaaki. Haray piide misal, hiɗen mari e mi ndaari émission, ɗum ɗon koko mi ndaari, sonnaajo ɓornantonooɗo conci Dolce Gabbana. Eɗen anndi Dolce Gabbana ko marque anndaaɗo lolluɗo. Soldaajo hari ko star. Kala linsere nde ɓe moƴƴini, ma paɗal ngal ɓe moƴƴini, ko kanko woni ko ɓornoto nden linsere ɗon, ma ɓornoto ngal paɗal ɗon fii yo waɗu publicité. Kono ɓay woni o gaynidi e Dolce Gabbana, jooni non ɓe waɗi mo interview sur NBC, haray ɓe sifi ngurdam makko ɗan, yo sifano jama o ngurdam makko ɗan, ngurdam welo welo, ngurdam star, ko holno o wonirno. E nder ko o sifoto kon, hiɗen anndi ko no moyni, o inni wondema hari himo sonji moƴƴa non. Hari na fii si o yalti kameraaji no cikki e makko no filma. Ka o yaari o hiɓe filma. Ka o yaari o hiɓe filma, holluno wondema himo mari ngurdam fottuɗam. O inni wondema, wonde ko pobre wotere o ñaamayno e nder ñallal ngal. Fii honɗum? Sabu société ɗettuɗo mo on watte mo star, faalaaka yo sembu haa tawata wondema haray ɓanndu makko ndun njanɗay, hara o waawata ɓornaade conci maɓɓe ndin, o waɗa publicité. Haray, musiɓɓe julɓe, ɓante fii ganndal, Allah ko inni yo Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗaɓɓu, yo Allah ɓeydan ɓe won ko wiyetee ganndal. Allah daali, "Qul rabbi zidni ilma." Inni Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, toro lan mi ɓeydane ganndal. Alaa ko Allah inni yo Nulaaɗo makko on toro, o ɓeydanay mo ɓuri ko wiyetee ganndal. Hara teddinen fii ganndal, ɓanten fii gannduɗuɓe. Association ji men ɗin kañum kadi no haani tawde hara ɗi organisé fii ko wiyetee ganndal. Haray, musiɓɓe julɓe, ko ko wiyetee ganndal ko huunde hettunde. Jannguɗo goo wi'i wo ngari, haray ko wiyetee kon ngari, wonaa conci ɗi ɓornotoɗen ɗin, wonaa kannge ɗe ɓornotoɗen ɗen, wonaa mbaadi maquillage mo watten on woni ngari. Ko wiyetee ngari ko ganndal wongal ngal ka hoore maaɗa. Ko ngal wiyetee ganndal. Haray ganndal ko ko wiyetee ganndal, ko ɗum pooɗata haqqille, ko ɗum pooɗata jikku. Haray ko wiyetee ko ganndal tun waawata ɓantude mofte waɗa ɓe koohooɓe. Ganndal ko annoora, majjere ko niɓe, ɓanten fii ko wiyetee ganndal. Haray, musiɓɓe julɓe, haray hannde buy e meɗen no dogude fii yo ɓiɓɓe men ɓe wonu star. Kono on star mo ɗaɓɓeten ɗon, en waawataa mo heɓude e ballon. Hiɗa waawi non ɓiɗɗo, si en ndaari pourcentage ɗo, ko jelo naada ballon e ko jelo resisi fii ballon, en taway ɗuuɗaa. Haray min miɗo tawti yo ɓiɓɓe men ɓen naatu sport, ɓe joua ballon ɗuma, kono ta en sakko ɓe e ɗaɓɓugol ganndal. Ta en hay ko ganndal fii yo ɓe joue ballon, ta en hay ko ganndal fii yo ɓe waɗu sport. Bal yo ɓe laɓidu, si ɓe waata laɓidude, ɓe jokka ko wiyetee kon ganndal. Haray ɗee leyɗe ɗe wonɗen e mum ɗo, sa ndaari métro, sa ndaari ɗi piiji ɗi moƴƴiraaɗi ɗo fop, a taway ko fii ganndal. Haray, musiɓɓe julɓe, ko ko wiyetee ganndal ko huunde hittunde. Si en dogii, ta en sikku kala ko hollaa ka télévision, haray ko télévision o hollay en réalité ji goo. Télévision hollataa en réalité ji goo. Hiɗa waawi jokkude ɗo haa société ji ɗin ɗi waɗe star. Société ji ɗin waɗe piiji, kono haray ko waawɗaa wonde star wo ko wiyetee ko so tawi woni ɗa jogii ganndal. Haray, musiɓɓe julɓe, en yi'ii wondema ɓay laanunaare nden nde saakitike ɗo ko gannduɓe ɓen ɗaɓɓitaa. Fewndo ɗo ni docteur ɓe ɓen fof no waɗde de recherche fii ɗaɓɓugol lekki nawnaare nden. Haray hiɗen torondiri. Na waawi ennude koye ɓe aro en. Haray, musiɓɓe julɓe, haray mi heɓii ɗo hoɓɓe, haray ko sabu ɗum ɗon mi raɓɓindinay ɗuma yewtere nden. Haray on yii fewndo ɗo ni, hay e gooto alaa ka e wowleede fii muɗum, ko fii ganndal wona e wowleede. Yo Allah subhanahu wa taala waɗu en yimɓe gannduɗuɓe, yimɓe ɓanta ɓe fii ganndal. Haray lan hatta ka vidéo an ɗo. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.